باب 7 كتاب النف كملخص الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبواب في دمبو de إحياء الموات ورنتugol ko maayi kon bi maana hodugol e leyɗele ɗe hoɗaka ɗellegoy fertagol buruji ɗi hoɗaka ɗillegoy wa tamlikul mubahati e jeyanɗe dagiɗe ɗen ko goɗɗo gasata jeyde kon tawa islam no dagini. bab dambugal aranangal e muɗum hino yewten fi ahkami fi wurnutugol ihya'ul mawati fi ahkami fi nyawre ihya'ul mawati wurnutugol ko maayi kon safi hodugol e ko hoɗaka kon. al mawat ko maayi kon bi fathil mim sabu ko mim on waɗa kon poccal wal wawu e wawu on huwa ɗum ma la ruhu fihi ko hunde nde wonki ala e mum. wal muradu bihi ko fanda ɗo kon no wona ɓandu huna ɗo al ardu ko leydi allati ndi la malika laha ndi jeyɗo ndi marano jeyɗo hari law. wa yu'arrifu al fuqaha'u famuɓe ɓen hino famini en ɗum rahimahumullahu yalla yurme ɓe bi annahu wonde ɗum al ardu ko leydi al manfakatu ko ɗum woni sortodirndi anil ikhtisasati e gayi kertinale wa milkun e jeyande ma'sumin e dandininde pottitinde. fa yakhruju hino yalta bi hada ta'rif sabu nde andinande ɗo shay'ani piiji ɗiɗi. al awwal dandinande aranere nden andinande aranere nden ma jara ko konko dogi alayhi e dow muɗum milkun jeyande ma'sumin renane dandande min muslimin immorde julɗo foti ko julɗo jeyi wa kafirun e kefero hara ko jeeri bishira en ko sabu sodugol aw atiyatin ma okkegol aw gayriha ma ko hina ɗum wonu ronugol e ko nanditata ɗum. athani ɗimmun ɗum ma ta'allaqat ko konko yowiti bihi e muɗum maslaha milkil ma'sum jeyande dandude nde katturuqi wano laawi wal afniyati e zardenji wa sublul miyahi e laawi ndiyan aw ta'allaqat ma yowito e awli salatil ko ɗulle aw ta'allaqat ma yowito bihi e muɗum masalihal amir maslahaji e ko ɗum woni yimɓe wuruɓe ɓen minal baladi immorde leydi ndin ka dafnil mawta wano accugol teren ka mayɓe ɓen surre wa mawdi'ul qimama e qamama e nokkure ka fijate ni hada ko fijidaru dagindu wal buqa'u e nokkure ko ɗum woni al marsadat aynirde li salatil idaini fi ka idije ɗen juule wal muhtatabati ko ɗum woni e ka hutubaji waɗe wal mara'i e ka nemoraɗi ɗin ayne fa kullu dhalika ɗum ɗo fo la yamliku jeya ɗum ɗo la yumlaku jeyirtake bil ihya'i sabu argul wurnita bimana ɗi nokkiri ɗo si tawi woni goɗɗo acciɗi ɗo ma gouvernement acciɗi ɗo haysko burure a wata arde fertoɗa ɗon inna a jeyi. fa ida khalatil ardu si leydi accama anil milki e gayi laamu ngun tawi ko anil malaki gayi lanɗo on ko lanɗo woni ko acci ɗum masumun o waɗi ɗum ɗon danda ɗum rena ɗum hiwa ɗum ko ɗum wiyeten hande zone réservé wakti sasu e kertirale mum ɗen wa hayaha ari wurniti ɗon aligoy soppi ɗon remima darni shaksu neɗɗo masalane malaka ha haray o jeyi ɗum li hadis jabir sabu hadisi jabir radiyallahu anhu marfu'an hadisi on ko ɓantaɗo kannilaɗo maki man ahya ardan kala wurnutuɗo leydi maytatan maynodi fahiya la wara ndin ɗon wodanimo. rawa ahmad wa tirmidhi wa sahahu wa warada hino joli bi ma'ana hadisi ahadise je ɗuɗuɗe wa ba'du ayoga e majje fi sahih bukhari no arka sahih bukhari wa ammatu e huɓutugol kadi fuqaha'ul amsar famuɓe ɓen ka cae ala anna al mawat e dow koko mayiɗo yamliku hino jeyre bil ihya'i sabu wurnitegol. wa in ikhtalafu hay so tawi woni hiɓe lutoniri fi shuruti e nder sartiji mum ɗin
illa mawatil hurum sona ko mai kon ka hurum bimana hurum mo soppa ka rema ka on legoy soppa ka darna ka on wa arafatin e hurum on ka arafa yawgol don joni fi ka arafa don ma ka hurum fi wi gol don ko kaaje e pete e jarendi mi tawali bornure do mi tawali ko lorudo min ko min adi arde do ko min je dum don sellata fala yamliku dum don goddo wata jeyirde dum don bide hiya sabu wurni toy gol don bimana sabu wado gol batte don lima fi sabu kon koy mudum minatta do yiigi immorde bittingol jama on fi ada il manasik ender tottugol hajjungo wastilaihi e wurtagol makko ala mahallin nas e do hunde daganinde yimbe bende andanda hoorema e fihi e nder nde hunde don sawa on yimbe ben fo hino fota e mum wa yusallu hebora ihya'ul mawati wurnutugol dido maydi bi umurin fiyakuji al awwalu aranun dum ko tawata kon ko hollata hihi a hebinde hunde do a jeyindi leydi do ida ahatahu so ari o howirindi biha itin hoggo foti ko hoggo ledde foti ko hoggo waya jandi foti ko hoggo kuru biha itin madi mani in sakko tondi mimma jarat immorde konko dogi al adatu adam bihi mudum bi mana madi o howi awalegoy hoggo gondanda hore ma haqqille hino jabi dum do hadai na ima dami ma yimbe nata der ton ko alda idun inanede fagada ahyahu gomdi haray urniti indi leydi don sabu konko wadi do li qawli sallallahu alaihi wasallam sabma ko nela man ahata haitan kala ma hudo madi kala udardo kuru kala howdo hoggo ala ardin e do leydi ndi tawata o tawano koloru don o tawano suudu o tawano borno o tawano madi fayala wala ndin don wodanimo rawahu ahmadu abu dauda an jabir wa sahahu selini hadithun ibnul jarud wa an samrata jattama samrata misla sifa makko wa wonde hadithun yadullu hino tindina ala anna tahawit e do wonde no howugol ngol alal ardi e hoori leydi ndi mimma yastahiqqu bihi ko jeya dum e ko tabintinirta ko handinirta sabu mudum milku ha jeygol leydi ndi wonande waddu dum don wal miqdar embere non jon ebbore al mu'tabaru taskanen ne ma yusamma ko konko wiete ha itan kuru ma dum madi ma dum hoggo fil lugati ka hala amma law adara amma sitaytuni o yiltindiri tun hawla al maut hella e leydi mayndi ndi hoda kandi o wadi tun e maydi o mobindiri e hore maydi e hajaran kaaje wana hawa ha e ko nandi satay dum katurabin wanu bumbu laydi adugol leydi hibba aw jidarin ma dum madi saghirin to sokiri argol tum ma don bornu hun seeda hum ma pilaki hun tun seeda hum la yamna'u haray dum don wawata hadude dey yo goddo go arjeya ma wara'ahu konko iwtidi bawo mudum bi mana konko wadi don wawata hadude hedditi ben hadude kala iwtiroydo bawo dum bi mana dum don tuyo nali ganto aw hafara ma wasa hawla ha takule ndin khandagan fosewol fa innahu haray dum do fo la yumliku wawata mo jeyinde be dalika sabu dum don wata mo jeyinde lenni sabu ko wadi kono fandi lakinna kuntum yakunu haray o latike joni a haqqa bi ihya'i haray ko kanko buri handude e wurnutugol ndi min ghayrihi di goddo go koynamo haray o wurni talindi o jeyalindi kono jango kanko e goddo sibe fotti don haray ko kanko buri marde orya priorité e wigol go kanyun jeyi wala yajuzu lahu daganta ko mono sabu ngengel o wadi don bay o hu daragol yeyandi illa be ihya'i so na wurnitandi few o wada mandeji laabudi feñudi holludi ko kanko je athani sarti dimon ida hafra fil ardi so asi ender leydi al mawati maydini bi'iran kuluru arana ngay kanane ko ngay ka widen jonnon asi kuluru ha fa wasala o hewti ila ma'i ha faade ndiyam mayro o asi handi an yalti haray don fagada haya haray o wurniti ndi leydi don fa in hafara al bi'ira so asi kuluru walam yasil o wawal hewtude ila al ma'i faade ndiyam dan haray sabu kangay kadon lam yamliku ha bi dhalika haray o
o jeyrali leydi ndin sabu kan gayka ka asilan sabu koloru ko ndu luggi o si ndiyan hewtaka ko wi'ete ko gayka wa innama yakunu haray non o laatoto a haqqa ko kanko ɓuri handude bi ihya'iha e wurnutugol ndi leydi ɗo min gayri hidi goɗɗo go ko hinamo kono haray o jeyali de li annahu sabu kanko shar'a o fuɗɗike fi ihya'iha e wurnutugol ndi koni o gaynali no ɓuri noon joni mo fuɗɗaki o asalisu tataɓun ida wasala so hewti so yottike ilal ardi faade leydi almawati maydi ndin ma andiyan ajirahu ɗan o ilini nder ton ko kanko yili cangol ma ƴolol ha rewi ton ma o abonni pompi o naɓi min aynin ndiyan ɗan o itte cangol cankunto sukun aw naharin ma cangol janol nde wodi dow joni ndiyan wodama nder ton haray ɗon kadi finaka leydi o asiɗan ɗan yalti faqad ahyaha haray gom ɗi wurnitindi leydi bidalika sabu konko waɗi ɗon li anna naf'ul ma'i sabu nafa ndiyan ɗan lil ardi wonande leydi aktaru ɓuri ɗuɗude min al ha'iti di ko wi'ete kon hoggo ko waɗete kon mi mana yimɓe ɓe naftora ndiyan ɗan ɓuri hoggo ngo arrabi'u nayabun ɗum ida habasa si tawi woni o jogi ida hubisa si jogitama anil ardi ga e leydi almawati mayndi ndin alma a ndiyan alladi ɗan kana laati ɗan yagmuruha hino sudduno leydi ndin wala taslihu haray wawata sellude ma'ahu wondude ɗum ɗon lizira'ati fi remugol fa hasbuhu haray yonimo anha gayi ɗum ɗon hatta asbahat ha ɗum wonta salihatun laaɓuɗum lidhalika wonande ɗum fagada hayaray gomɗi o wurnitindin ɗon kadi li anna nafol ard sabu noon naftorgol leydi ndin bidhalika sabu ɗum ɗon actara ɓuri ɗuɗude min nafil ha'ite di naftorgol hoggo alladi ngon warada jolgol fi dalil e nder dalil on annahu wonde ngon hoggo ɗon yamliku ha haray o jeyray leydi ndin mbi qamati sabu darnugol makko ngon ɗon hoggo Allah ha e hoore leydi ndin wa min al ulama no jeeyano e jomiraɓe gande ɓe man yara on yiwɗo anna hiya al mawat wonde wurnutugol leydi maydi ndin la yaqifu ɗum hatta dey ɗum daratako inda hadihi l umur e sabu nokkuɗi fiyakuji yewtaɗi ɗo tun no alegoy no woodi tawɓe hiɓe faami wonde waɗugol gotel e ɗiɗi sifi ɗen ɗo tun wawali hollude preuve on tigi jeyindi bals kono yarje o ruttoto fihi e mayri ilal urfi faade e tefugol ha anda ko hombo jeyi fama addahu nnas e kala ko yimɓe ɓen konti ɗum e heya an immorde e wurnutugol kala ko yimɓe ɓen hebili ɗum kam fama addahu kala ko yimɓe ɓen nasu ko yimɓe ɓen hebili e heya an e wurnutugol fa innahu warayɗo kanko yamliku bihi o jeyri sabu ɗum ɗon al ardal mawat leydi mayni ndin waktara dalika hino suɓi ɗum jam'un dental molanangal min a'immatil hanabala e hooreɓe ɓen ka imam hambaliya to wa gayrihim e ko hina kamɓe li anna shar'a sabu noon no sharia on warada o joli bi ta'liqi sabu wengugol al milki jeyangal alayhi hoore ɗum ɗon walam yubayyinhu kono kañum sharia on ɓanginali ɗum fa jabarayno waɗi ruju'u ruttagol ila ma kana faade konko laati ihya un wurnutugol fil urfi e nder ko anda kon wal imamil muslimin wodan imamu julɓe ɓen iqta'ul ardi noon taƴugol tumbere leydi almawati maynondi e jonnande liman yuhyiha wonande wurnitowondi li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqta bilala e bunil haris o taƴanno o sahabajo ɗo al aqiqa kawiyete ɗon aqiqa waqta o taƴanno kadi wa'il bun hajar o ɗo arda leydi bi hadramaut kawiyete ɗon hadramaut waqta umar wa usman sayyidina umar wa sayyidina usman o kadi taƴani wa jam'an e dental molanangal min as-sahaba immorde e sahaba ɓen ɓe taƴani goɗɗo tumbere leydi ɓe jonni mo lakin skoni la yumallikuhu jeyintamo kanko jonnaɗo ndi leydi bi mujarradil iqta'i sabu taƴigol tun jonne men jonnima o parcelle ɗo ma o terrain ɗo ma ndu suudu ɗo ɗum ɗon fiwigol tun ko leta on jonni mo ɗum hollali o jeyide
hatta yuhyihi ha o wurnitandi kankadi bimana ha o soppa o rema ma o darna ma o waɗa mande to bal skoni noon yakunu haray o latoto joni a haqqu bi ko kanko ɓuri handude lendi madama autorité on hunike mo min gayri di goɗɗo gomo tata hunaka fa in ahya o so wurnitindi noon joni mallaka wara o jeyindi hande kadi wa in ajisa so ronki o gaynalo tenal fes an ihyaihi e wurnutugol ndi falil imam no waɗan imamu istirjaihi ruttutugol dokkal ngal bimana jaɓita wa iqta'ihi e taƴangol nden tumbode ɗon li gayri wonande goɗɗo go koyna o taƴanaɗo ɗanane mimman yaqdir jeyaɗo e hattanɗo ala ihyaihi e dow wurnutugol ndi li anna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu senna umar istarja o ruttuno ko ɗum o jaɓutuno al iqta'ati taƴanɗe min alladina immorde ɓen ajizu ronkunoɓe heɓugol feere few an ihyahi ha fi wurnutugol ndi darna o jaɓitanno ɓe jonni woɓɓe aman sabaga kala ko aditi ilami bahin faade ko dagi ko ghayrul ard ko hina e leydi ghayril ardil mawat ko hina e leydi mayndi ndin kassaydi wono mbarodi walla hatba e carmalle bimana yawgol hel soppa leɗɗe bimana ma tena leɗɗe fo wa haqqu bi hara ɗiɗo piiji fof kanko ɓuri handude e mum wa idha kana silatike yamurru hino feƴƴira bi amlaki nas e jeeyal yimɓe ɓe bimana e ko yimɓe ɓe jeeygo ma an ndiyamo ba handagiɗan a gayri mamlukin ɗan tawata wona jeeyaɗan kama aynade wono ndiyan cangol wa ma il waadi e ndiyan e dunkire aynde falil a'la reno wodani ɓurɗo towde on an yasqa nde o yarnata minhu e muɗum nde o yarata minhu e muɗum wa yahbisan ma o jogi to ndiyan koyditi kon e ilal ka'ab ko ɗuni haka kolɓule summa yursilu refti o accita tan lil asfal ka ɓuri joltude mimman yalihi immorde ko ɗuni on hikkiɗomo wa yaf'alu o golla alladi ɗum yalihi ko hikkimo kadalika ko wana noon thumma yursiluhu refti o accita ɗalli man bay'adahu wonande ɓen woɗɗitiɓe mo kadi awa hakada kono ni musidɓe julɓe ligali nabi ɗum ko sabu mako annabajo on sallah sallama ɓe maki isqi yarnu ya Zubair kayo Zubair yimɓe ɓen thumma ahbisil ma refti jogitoɗa ndiyan bi mana accitanɓe ndiyan ɗan okkora ɓe refti bulo ka ko non hatta yasilu ilal judur ha ɗan wawa hewtude faade yimbal ngal muttafaqun alayh wa dhakara Abdurrazzaq oɗo hino janti an mu'mir ko ƴetta e mu'miri an az-Zahari qala wi nazarna min darno ila gawli nabi faade konngol annabajo on sallallahu alaihi wasallam thumma ahbisul ma refti ndiyan ɗan jogita hatta yasila ha ɗan ili ilal jadari faade ka jimbal fa kana dhalika ɗum ɗon laati ilal ka'abayni haka kolɓule ay saaquɓe yari ma waqat konko yani fihi muɗum alqissatu qissa o fa wajaduhu ɓe tawi ɗum yablahu hiɗan hewta alka'abayni ka kolɓule fa ja'alu dhalika ɓe waɗi ɗum mi'yaran taskur ɗum mesiri ɗum listihiqaqi sabu haqiqingol al awwalu aranum ɗum fal awwal hikkoɗon aranum ɗum wa rawa Abu Dawud hino filli imam Abi Dawud ghayri ko hinamo an amri ko ƴetta Amr ibn Shu'aib annahu nonelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam qada o ñaawi fi sayl e fi ilol mahzurin ko ɗuni folugol ay fi sayli mahzurin fi ngol ɗo ilol wi'etengol mahzur waɗum ɗum ko aynde bil madina wonde madina mashhuri lollunde de tata so wiyama tun saylu mahzur tawa andama e jungo anduɓe nelaɗo Allah noon ñaawi an yumsikal a'la nde ko ɓuri towude kon jogitete hatta yabulgha sayl ha ilongol hewta alka'abayni kolɓule ɗe thumma yursilul a'la refti dowjun ɗum wurte accite yuppe alal asfal e dow ko jolti kon amma in kana amma silati kalma andiyan ɗama mulukan ko jeyaɗan fa inna waray ɗan ɗon yuqassamu ko ɗan sende baynal mallaki hakkunde jeeɓe ɓen bi qadri amlaki embere jeeyal ko ɓe jeeyi kon wa yatasarrafu yiile woncite kullu wahidin goto kala e maɓɓe fi hissati e nder cangal muɗum ngal bi ma sha embere kon ko yiɗi wal imam muslimin no wodan imamu julɓe ɓen an yahmi ko ɗum woni nde o renata mar'a e aynirde limawashi
ko ɗum woni mummunteji orayɗi ɗin. baytu malil muslimin nder suudu jawle julɓe ɓen ka khaylil jihadi wano pucci haɓɓirteɗi jihadi wal ibli e ngeloɗi as-sadaqa ittadi zakka adda malam yadurruhum madama lorralɓe bittadiyiqi sabu ɓittere nden alayhim e dow maɓɓe. lima rawa ibnu umar sabu ko filli kon abdullah ibn umar radiyallahu anhu huma anna nabiyya wonde nabijo sallallahu alaihi wasallam hama o renuno o aynuno an naqiya ko wiyete kon naqiya li khaylil muslimin ɗum ko wonande pucci julɓe ɓe fa yajuzu dagani kadi lil imam nande imam an yahmil nde o renata o ayna al ashbah kala leɗɗe pecce kala leɗɗe kala foore fi ardil mawati e nder leydi ndi wurnita kandi lebili sadaqa wonan sabu ngeloɗi zakka ɗin ka ñaama wa khaylil mujahidina e pucci haɓoɓe jihade ɓen ka hume ñaama wa ni'mal jaziya